bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyete moɗon taw koye inde Ndjobbo TV international ɓesgu kodde adama Aissa sawtol ko Abdoulaye Sarr ari ɗo henna gam yettinan donc ite hono kabaruuji ɓurɗi tengtude e nde ɗon yontere sikki ala sen kaali ɗon ko wonande hono Joseph Koto ko mo ganduɗa ko ganduɗa ɗo tigui to banggue coftal walli ha tengti to banggue fuku koyguel walla fuku koygal ko noon so tawi ɗum haalama yimɓe hewɓe ko ɗon haqqillaji ɓuuri naggude kono wona ɗon tan sibu darde makko e golle makko e balle makko yeyama nanama bañoɓe nder leydi Sénégal ha e nder windere nde kala siften bandiraɓe tan en wayno kanko kadi to banggue coftal balle omo yaruno hay to banggue basket hay to banggue ando bole nder noon hollitama en wayno kanko hono Joseph Koto o lelaki hollitama en wayno ko mayde peral e nder ɗum ɗo noon hollitama ko ñande talata nde o sanki o jogori wirnede ko to e nayyi hono Saint Laja kayne kaalino joni saabu darde makko e golle makko e wonande kadi wonde hono entraîneur jangguinowo kala ko yite hono kippuji mawɗi mawɗi nder leydi Sénégal suuɗima ha no fewi kono kadi kala ko yitte hono bandiraɓe yaruɓe to banggue hono coftal ɓalli kañumen fof cuuɗima ha no fewi nde wonno ɗum ɗo enen ko basal manggal wonande leydi Sénégal kono kadi ko basal manggal wonande hono dunde Afrique. heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international ko wiyete hono Fatimata Ndiaye gardi wiyete hono Fouta Tampi en wayno kankone e wonnan yimɓe o gollitinoɓe hewɓe hen jalte makko kadi won yimɓe ɓe ganduɗa guiñimo ha no fewi sanne kadi wonko kaali hen kolliti mbi ko kaali ko ene laaɓi ene wi ceero holi on ɗon ko Baye Niass kanko Baye Niass ko Foutangue kadi omo jeeya e daraniɓe kala ko yowiti e hono Fouta e kala ɗomo yaaha ma yi on ɓorni wiyete hono simis walla t-shirt winda hen ko Fouta Tampi o laɓɓini ha laaɓi nonde ko yite hono ayaw habridde o wi yimɓe tin yo gandu yo paam tigui rigui kanko Fatoumata Ndiaye o heeɓi kalis taw ɗon kalis omo rima koye hono landa APR walla omo rima koye laamu leydi Sénégal ndeke noon o wawa wulde ɗum haali ɗum ɗon ko kanko hono Baye Niass caggal ɗum ɗonne kadi kanko Baye Niass o wati o wondi o wi yimɓeɓe ma ƴewma aduna o firtu hay goto yiyata kanko hono Fatoumata Ndiaye omo jippo e dinguiral walla omo yaha Fouta gam wiide kanko tawi o ala e laamu Macky Sall hande o ala e laamu Macky Sall janggo ɗum noon sakti ɗum ko Baye Niass ko tawi hono sukaɓe Foutankoɓe wonduno e nder ɓe wonduno walla ɓe wondi e nder Fouta Tampi. bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha so wiyama ko yowiti e hono rewɓe ene mbatto yimɓe mbawi wiide ɗum ɗon wodani oɗo suka debbo goto wiyete ko Diakhou Diop o jeeya ko Linguére e nder guurel ne wiye hono Lumbi o yarata walla yarata duuɓi 35 ene wayno o wartima holko jeeyi sababu o warti holno wartori ko addi ko foof nde wartoto nde nde o ɗacci ko hedde pecce jamma o ƴefti mbisore makko haɓɓi dow nde o welti omo wadden haw seere wonki holko jeeyi sababu muɗum ko caggal ni toon wuuli ha no fewi sanne joom galle makko yalti waali boowal ɗum ɗon noon mettima ha no fewi ɗaldimo e hono sukaɓe makko tata ɗum noon ene jeeya e ko saabi ha warti e nder noon hollitama en wayno kanko o ɗacci caggal makko no sukaɓe tato nde goskiki jiiya nde nawa ko to e nayyi e hono suudu safrirto e caggal ɗuwonne kadi e mbiya ɗum to banggue hono moftirde mayɓe hono morgo e hollitama noon e oɗo saaha wonande hono sandarmaɓe e kañumen foof goni koto banggue hono losko walla ko wiyete huño holko jeeyi sababu ɗum ɗo henna. heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Sarr ko wiyete hono maître Aissa Sall jagoɗo kalfinade kala ko wiyete hono Sénégal gueɗe Sénégal laaɓe e caggal leydi maire Podor en wayno kanko ko wiyete hono caɗele godade ha tengti onen wonande hono passeport diplomatique ɗi juɓɓani moƴƴani ndewani lawol hollitama en wayno oɗo saaha foti en haalde koni noon ko wiyete hono yaham kañum hoore muɗum wonno haali sakti wi kanko dey kanko maître Aissa Sall deƴƴere makko nde o fotano deƴƴude fotano siforade ni henna sababu muɗum ɗiɗo ene passeport uji mbiyaɗe gumoraki to ene hono galle lamorɗo ɗum woni présidence ɗi gumori ko to e nayyi hono nokku makko ɗum woni hono ministére affaires étrangére o kalfinal kala wiyetono gueɗe Sénégal laaɓe caggal leydi ndeke noon tawde ko toon ummi alay saago kanko no maître Aissa Sall o haala hen kono noon guila nden hay oɗo en saaha o haalani hen ciftin bandiraɓe te ne wayno kanko maître Aissa Sall kankone ko haali ko o newri ɗum koto banggue droit to banggue gandal ngal o yaari ngal holliti o wi e won gueɗe
geɗe kewɗe ɗe o wawata haalde kadi hay somo haala tawata won geɗe poɗɗe ardade ha gasa nde wurto o haala kanko omo andi ko haalata ko omo andi ko waɗata kala komo haala o fayi ɗum koto banggue lawol fayi ɗum koye nder loi ɗum noon ene wayno kanko Aissata Tall Sall o haali ɗum guila ñande en caggal noon ha joni kanko yaham holliti o wi wonande hon ɗiɗo député ji walla ɓeɗo no sarɗiyankoɓe yontiyankande lefol walla wutte mabɓe hurumo ko mbiyata hono immunité parlementaire ne ɓorete haala beele e mbawa ñawede nder noon wonande hono sarɗiyankoɓe so tawi ɓe ñawaniɓe wayno wiyete mataw kamɓene koɓe yiɗɓe jingande mum noon konngol ummorade hono yakam mbayi sen ɗum no bandiraɓe tedduɓe holto kucci holto paaɗen mbaɗen jura jen ha to banggue Burkina Faso to e Burkina Faso ene wayno ko wiyete hono Thomas Sankara ciften bandiraɓe tan hikka waɗi duuɓi 34 ha yaade nangue ko wara kankoye e wonande hono yimɓe wondunoɓe caggal nde ɓe liiɓi laamu makko taw alamo waɗi ɗum so wona wonande guiɗo makko sehil makko woni hono Blaise Compaoré oɗo saaha cuuɗiɗe to nayyi hono ndendandi Côte d'Ivoire e nder noon hollitama wayno nde ñawore nde waɗata nde yimɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede ha tenti wono Mariam Sankara on ɗon ko joom suudu makko kañum hoore ɓuɗum heeɓi hen tawtorede caggal noon no wayno yimɓe hewɓe tawtorama kono noon woni yimɓe ɗiɗo kadi wayno ɓen ɗon keɓani tawtorede e jeeya hen wiyete hono Blaise Compaoré oɗo saaha baylude kayitaji mum gonɗo to ene hono leydi Côte d'Ivoire cite bandiraɓe ten no wayno kanko hono Blaise Compaoré ko kanko gogani o jaɓani kono noon kollitama kayitaɗi kolli to Kabaruuji kolli ko kanko tigui wari hono sehil makko guiɗo makko mo rendino gueɗe kala ciften bandiraɓe tan kanko Thomas Sankara won konngol nene makko sati ngolon konngol o wi kanko o wasani Thomas Sankara ala wasi Thomas Sankara kay ko Blaise Compaoré nde wono kamɓe ɗiɗo foof o nanguiri ko kamɓe jiidi yumma e baba kamɓe ndendino leeso woto kamɓe ndendino barme goto kamɓe ñamdata kamɓe kittoto kamɓe ñaldata kala kamɓe ndendi deke noon so tawi Thomas Sankara sankima omo sikki dey wasi ko wonande hono oɗo hono Blaise Compaoré bandiraɓe tedduɓe tine ganden paamen no wayno ko wiyete hono tigui biyaɗon jeeya e mawɓe ardiɓe o noon hono général Diendéré jaro hande duuɓi 64 ene wayno ɓen ɗon kollitama ene jeeya e yimɓe tigui darinoɓe gam wadde peeje foof ha kudeta o nande ha ko yoyti e hono yilde laamu ngu daro e nder ɗum noon hollitama oɗo en saaha wiyete hono sarɗiyankoɓe ɓen ɗon kaali hen ko juuɗe kono noon kadi ko wiyete kala daraniɓe hono daraniɓe ko wiyete hono ñawoje ɗe goni hono avocat ji ɗi hujjikinade ɓen ɗon e koye men kolliti mbi wonande ɗum ɗo foti koko foti waɗede hay avocat goto fotani darade gam wiide ena walla ene sembina ko wiyete hono Blaise Compaoré nder ɗum noon cifte bandiraɓe tan kanko hono Thomas Sankara walla ɓesdu Thomas Sankara ɓe ƴefti hono kujjiguintoɗo ko mbiye ɗum hono avocat ko maître Diendéré Sankara en wayno ko on ɗon to banggue hono Thomas wonande to banggue Thomas Sankara ɓen ɗon tigui goni e caggal ɗon noon to wonande to banggue ɓeɗo en wiyaɓe ko Blaise Compaoré wayno kanko o ɓuuri ƴeftude e yimɓe hewɓe kono noon ene tina hen ko wiyete hono maître Pierre Olivier on ɗon ko tubako mo leydi Farais ene wayno ko on tigui woni daraniɗom gam wiide kankone o waɗani hande o waɗani janggo en hujjikino wiide beele on wawa yaltude hen en wayno kamɓe ne mbaddi face à face ɗo woni ɓe kuccodiral mabɓe kamɓe ha joni hono hujjikintoɓe hooli ɓen ɗon ko wonande hono Pierre Olivier kañum e hono Diendéré maître Diendéré Sankara kamɓe foof ɓe mbaddi coɗmami cottumami holliti o wi kanko hono Diendéré ene wayno muusi oɗo ene Olivier tan wonno koye laamu muɗum wonno laamu muɗum wonno koye nder aljanna muɗum on aljanna noon ko saaha nde kanko Blaise Compaoré nde wonno e belba dene nde eɓe dara tan eɓe coña eɓe ŋaala ko wiyete hono dene ɗe e kala saaha noon ene wayno haaluji mabɓe ɗi tin ha yeehi ha wultini en bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international en mbaɗa jura jen ha toon to banggue leydi Mali oɗon saaha hollitama no wande ko wiyete e hono debbo goto jaarude to banggue diine isayankoɓe mbiyani no religieuse o jeeya ko nde leydi Colombie mbiyatmo hono sœur Gloria Celicia wayno Celicia Narvaez kankone
ko jagganoɗo to ene hono banggue leydi Mali mbiyen ko dahanoɗen wayno kanko no woppitama ñande hoore biru jeenadi ndu lewru ndu gonɗen o ari to e nayi hono Bamako lamorgo ngo jaɓɓimo toon ko hoorejo leydi ndi on hun hasimi koyta hoore leydi haade ko juuɗa ɓendude cikam ɗon kadi nde ɗum woni nde o wonani goto wonde kono cardinal Jean Zirbo ɓenno fof keeɓi hen jaɓɓademo caggal ɗum noon kanko oɗo henna hono oɗon religieuse jarto banggue diine Issa yankoɓe caggal ɗum noon o fayi to e nayyi hono Rome ɗon jaɓɓimo toon ko wonande kuyti hono mawɓe Issa yankoɓe bandira tedduɓe sago Allah sago moɗon kongol woni ko Abdoulaye Hammady Sarr ɗo arnoɗo gam yettinande guitono kabaruji ɓurɗi tengtude nde ɗo en yontere taw koye inde Ndjobbo TV international bandiraɓe tedduɓe sago Allah sago moɗon ɗum ɗo wonno e laana Oumar Amadou Tall